caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko kanko woni bajjo Aminata Abdoullahi timmode annabaɓe kala ko ɓiɗɗo dani yo yettu Allah yetta jinnaɓe wadde jitti jinnaɓe meɗen no fewi en jitti serenɓe hanifaɓe en jitti dendagal bandiraɓe fulɓe wattuɓe hakkille e Pindi TV ha tengti noon e wonɓe ɗo e régi en calminiɓe kamɓe foof e kuugal kono en pawi salminago mabɓe e jungo oɗo mo ganduɗa o woni bani men gorko Samba Diop kono kadi en calminiɗo gardiɗo mo bonnani hono Daoudou Moussa Dia gorko mo Bosoye en calminimo kanko e dendagal lo wondiɓe makko en calmini kadi mawɗo meɗen duusowo en kala e saaha hono Abou Diop kono en calmini dendagal rewɓe worɓe yontaɓe dilloɓe ɗo e télé meɗen Pindi TV ha tengti noon e jooɗiɓe ɗo hande hono Tidjani Sara e Dieynaba Diallo e dendagal bandiraɓe ɓe gandanɗa hoore ma hande ina jaggi e Pindi TV ha dendagal windere nde o wawi ɗumen kono hande kadi eɗen jooɗi ɗo jonde wonde walla eɗen jooɗi ɗo jonde ha joni jonde holto faya eɗen gandi kala e saaha holto faya ne jogui fannuji ɗi heewi addunde on ñande hen en jiiya yewtere gaddunɗen kono hande kadi haade men tigui andude yewtere peɗon dokkenna invité ji meɗen mbawa bismade eɗen bismiɗo hande debbo pullo mo dara haalayɓe hono Aissata Ndiaye eɗen bismiɗo kadi gorko jontaɗo hono gorko gonɗo ɗo e Pindi TV hono bamodi wadde Aissata Ndiaye calmina bandiraɓe mi salminima mi yetti on mbeɗa wiya on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala waaleykum salam mbeɗa salmina kala mo ganduɗa ina woni Pindi TV ardina hen Samba Diop e kala mo ganduɗa nanɗo e galle Pindi TV nanowo hen pulare mo nanani hen pular kala hen amen calmina ɗumen saabu saaha wonde ganda ene jeeɓa tawa nanani pular ena ƴeewa tawa yete nanani ni ko haalte ko ɗum noon ko deftere Allah e yettude jinnaɓe amen e yettude kala mo ganduɗa mbeɗe rende muɗum plateau oɗo mbeɗa wiya mon on jarama e ko ganduɗa eɗen ndenda ɗum hande woni yewtere nde ñagade Allah tan wona yewtere wonde fayida tigi wadde Aissata Ndiaye dendagal Pindi TV ina bismama ɗo hande ina salmitoma kadi salminama needi wondugo e neware wadde bamudi bisimilla ma e jonde nde ɗum noon Dieynaba Sow pullo jeeri jaam kosam jaam meew en calmini ɓiɓe fulɓe fullaɓe lamɗam sabi tawi ɓurtani yaroɓe birɗam tortoɓe kaɗɗam wowɓe fawde keddam e dow kanko kono tan ko ɓiɓɓe mbimi wonki renduɓe miijo e feere wadduɓe junggo e fandu en calmini bandiraɓe kala yeɓoɓe ayawa habdirde Pindi TV nde tawno so wi Aissata Ndiaye en kuccodiri mum en kuccodiri e Dieynaba Sow jeyaɗo toon to Dara Halayɓe wuuro Alhaji Mamadou Moussa Ly liiɗo Bousso Kange toroɓe ɓe mbiyat so noppi nanatano mbaɗatake kañƴe malla mbaɗe haalis kono tan en calmini hedɓe ɗo karallagal ngal to Samba Diop mawɗo mo jasarimen ko noon Abou Hafsat Coumba Hammin min beltima no fewi kadi ne artude ɗo e yewtere o mo ganduɗa ko bani men debbo mawni men Dieynaba Sow ɗum noon assalamu aleykum yeɓoɓe ayawa haɓɗirde Pindi TV tigi wadde bandiraɓe fulɓe on jii hande ɓe bismiɗen ɗo hande e jonde meɗen holto faya eɗen gandi holto faya ne heewi fannuji hande holto faya fewi koye banggue mo gandanɗa hoorema banggue korka eɗen gandi enen bandiraɓe hande en naate korka eɗen gandi kadi korka maale gonɗe hen eɗen gandi kadi hande korka fonno wonde ko lewru yurmede lewru jurmodiral lewru jafodiral kono hande kadi eɗen jogui hen banggue goɗɗo walla banggue fannu goɗɗo mo gandanɗa hoorema caɗele ɗen ɗon ne jiiye ɗon eɗen gandi ko wiyete sukara korka eɗen gandi sukara korka hande ko hunde nde gandanɗa hoorema ina mawnina walla ina teddina walla ina horsina e lewru korka o wadde Aissata Ndiaye somin namdimama tigui holko woni sukara korka holko jabtoɗa hen ɗo a jarama Dieynaba sukara korka noon hande woni ko ganduɗa koko ganduɗa yete hande e jamanu mo tolniɗen o ma wiye rewɓe ɓe dundima ɗum no fewi ha ina adda caɗele ko addata caɗele ko woni wiyetake ala nafoore saabu ko teddugal neɗɗo ina teddinira neɗɗo salmina ina teddodira neɗɗo saabu tini ɗum ina teddinira neɗɗo
ittude geɗal totta ɗum wallahi ko ganduɗa woni sukara korka noon ko ittude geɗal tottude neɗɗo mo ganduɗa aɗa totti ɗum geɗal woni yummum joom galle maɗa hay ɓe ganduɗa woni hande ɓe ganduɗa woni miñum joom galle ma walla mawnum joom galle ma so korka ari sa itti sukara korka a totti ese itta wutte totta mo ganduɗa ko miñum joom galle ma walla ko mawnum joom galle ma ina jiide joom galle ma hande woni ko ganduɗa anani adda caɗele e nder meɗen tigi ko ɗen caɗele tigi hande jiɗɗen yewtude a haali ɗo joni hunde wande fayida wonde sukara korka ko teddungal hakkude ma e SN walla hakkude ma e ƴeeken mbeɗa ngal ɗon teddungal fotano waɗede gila korka ka arani eyyi ko ɗum tan mbiyatmi saaha fof woni neɗɗo saɗa teddudira e neɗɗo wona ittude gueɗal totta ɗum tottu ɗum gueɗal muɗum ha parata ha jooto woni ko wiyete respect totta ɗum gueɗal muɗum woni ko ese sa wondi mum e nder galle ya tottu ɗum gueɗal muɗum taw woni sa fini andu no ese waldi so comci mum tun wi wuppan ɗum hoto ese jooɗo ina manque jewtuɗo e muɗum ina yeewe saabu mawɓe ɓe hande ene jeewa e nder galleji ɗi so korko yonti noon moni foof waɗa ha waɗa ko wawa noon tawa mo tottata o ina heɓa ɗum tawa ɓerde mum ɓuuɓani hen saadi ɗum woni ɓerde mum ɓuuɓani hen woni wiyete neɗɗo o no gondirɗanimo nder galle ni wona noon ɗum yahata ha neɗɗo oɗon totta ɗum gueɗal tawa gueɗal ngal safani ɗum ni tawa saabi ɗum no gondirɗa e muɗum ni gondigal ngal yo fewno e nder galle ha para neɗɗo hande ne wasa heɓde sukara e korka e ƴesum tawa ɓerde mum ne ɓuuɓi e ƴesum ɗum noon addi hande caɗele addi caɗele no fewi tagi rewɓe ɓe ne mbaɗa ko potani wadde ɗon seri jaaha ɓe gujjoya ɓe jiiloyo goɗɗo banggue noddama mbiyata ko banggue gorko kaari walla men sukara wima aran tigi jeynamo ɗiɗoma aran fo hande ƴettoy mi fawa ɗum fawɗon feɗenima tan ha jilloyeɗen bamodi kampone wasta ko andi hen bamodi ɗen gandi hande sukara korka ko banggue rewɓe tan wonno kono joni ko banggue worɓe en jiɗɗaniyankoɓe noddeteɓe nildam sukara korkam ɓe ko goggiraɓe ɓe ko dendiraɓe goto foof nani namɗo goɗɗo sukara korka elle namdotoɗo ɗum ko ganduɗa hoore ma ko hunde windade e deftere walla so tawi ko hunde nde ganduɗa hoore ma koko yamira tan ina foti waɗede ɗum noon wonani en kadi ni belamma no fewi tawno jomiraɗo subhanahu wa taala ko fawani neɗɗo ko wawa ɗon no selli ko neɗɗo fawata hoore mum kadi ko wawa saabu mbeɗa heewiide joguiɗen ko diine men joguiɗen ko endam men joguiɗen ko ndimagu men eyyi ko kala ko neɗɗo ina waɗa ina adda loro neɗɗo fotani ɗum wadde kala ko ganduɗa aɗa waɗa ɗum ɗo ina jibinanma goɗɗum ko jiiɗani e ko foti wonde ko yimɓeɓe ne mbawa famde ɗum a tampinaka e wadde ɗum ɗon fuutankoɓe ko wiyta ko sukara ko way kono jarana ɗum ni ɗum joltu e men kono en jeyana ewo sa ƴetti noon ka jeyana so renaki tan heewi ko dongal ƴettuɗa ɗon teddata e ma ayi rewɓe ɓe joni o haali nder haala makko e jii ka jarantuma yaade ha kaɗa ñamlo walla ha kaɗa waɗno aɗa poña joom galle ma ɗum ɗon kam wona hunde fewde saabu so yeehi so waɗini ɗum ala baraji ala baraji ko ganduɗa kaɗa waɗa so tawi ko baraji jarumɗa hen walla teddungal ko a natti dañde teddungal a natti dañde baraji saabu ka ñamliɗo ko wona ko ɗum fof noon addata ɗum sa ƴeewi fuɗɗi ɗo fof fuɗo ko rewɓe ɓe puɗɗi ɗum ɗo ɗum ko onon rewɓe puɗɗi ɗum eyyi wondi so korko ari yomi wadde teddungal mi teddina esam walla mo ganduɗa oɗo ko minimum joom gallam eko teddinɗa ɗum ko teddungal ngal ganduɗa aɗa waɗannongal gila haade korko continue wadde ɗum ɗon wonko haali ɗon mbeɗa yaadi hen ko fewte teddinde esum minimum joom galle mum walla mawni walla neniraɗo mum cawniɗo foti wonde ko haade kono beele ɓen ɗon rewɓe ƴettoɓe sukara korka nawana isumen walla nawa ƴiikiraɓe mbaɗirani ɗum ngam woppede gonda e moɗon walla woppede gona e cuuɗi mumen tawno keeɓe jaam eɗen gandi hande wonna rewɓe hewɓe yiɗɓe resede tawa esiraɓe walla ƴiikiraɓe no kadi ɗumen jooɗade no guitti jawdi no mbaɗe ɓerɗe mumen beele ɗum ɗon wona ɗum saabi ɗum e ɗum kadi won banggue ɗum ina jeeya hen
si bo aɗa andi ko yidde ko suurade won hen ene mbaɗa ɗum e pour yidde deede won hen ene mbaɗa ɗum pour yeeŋo te ko neɗɗo waɗiri pour yomi yo yee fof mayye kona dañata baraji a yiyete kona dañata baraji ko heddi ko wiyete ko neɗɗo yo waɗ ko waawi kadi alaaɗo winda wiya ɗum ɗo koko waɗate ko yimɓe ɓe pawata koye mumen ina tampina koye mumen toon an ganduɗa jarata koye bujjoy yaari bujjoy ma ɗi e woto eto wiide aɗa waɗa ka wawa ka ganduɗa ɗum ɗo koko tampinanma saabu ɗum noon sa waɗi ko tampinanma ko an oɗo bat a anda tigi ɗum ɗo ko mbaɗɗa ko wona ko mbawɗa andi ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ina waɗe kono noon enen kam to ko gandunoɗen ko en jaaɗum en gona jeeyi ɗum heddi noon ko en dewi ñammude ha watti hande ɗum tampini en saabu ina waɗi ko ganduɗa ina kula hay yaade woɗi yaade nen ngam miijade min de ngam wonko ponnon toon wadde mi waɗani toon sohlani yimɓe fof hande kala mi yiiɗa so koor ko heedi ina miijo min mbeɗa foti wadde aɗa foti wadde o yo wonde aɗa wawi sa wawa a waɗata tigi wadde pawa ɗon feɗenuma tan machallah bandiraɓe e yeɓoɓe en ɓe keeɓi hen famamuyere fewi gartanmi tan koye debbo pullo Aissata Ndiaye eɗen gandi hande sukara korka ene rewɓe ina tampini en no fewi te eɗen gandi sinno tan ko sukara korka guitta ko mbawɗa mbaɗana jomum ni ko jaam kono hande eɗen mbawi wiide sukara korka joni nanditi e yangueji ɓayde so yangueji joni saɗa addana jomumen gaddata ko ha wayno leydi joni kadi sukara korka yiɓe addoɓe guisiniére uji ɓe gadda mbaɗiŋaji ɓe gadda ganduɗa ɓe gadda kalis ɓe gadda chèque uji taw ɗum ɗon foof hande ɓen ɗon esiraɓe rokketeɓe so tawi a dañi esiraɗo mo gandanɗa hoorema ala ɗen ɗon doole wontata ko caɗele holko mbiɗa e ɗum ɗon aɗa andi hande ko gonga en ñembi kono noon teddungal ɓoyde ɗi halpulaar teddungal ɓoyde pullo sabu hay so tawi newetono ko no waɗirte hande ni no mbiruɗa ni wadde ko ganduɗa ka wawa rondari ka wawa kumtari woni fof ne nawantuno ɗum isum walla sehil isum anani mo ganduɗa ko sehil ese nawana ese e kumtari mo ganduɗa ko sehil ese debbo nawana ɗum kañumne kumtari ɗum ɗon ɓooye galleji haalpulaar en teddude sabu hande teddungal hayso wiyama affaire yangue en koye haalpulaar en jiyata walla bo ko hen gaɗiɗen yiide ko ganduɗa mataw jolfuɓe ñambamen ni ha ɓurta minen ne tawten ɗumin ha ɓuuren ɓurtinde kadi sabu teddinde ha teddina sehil joom galle koye haalpulaar en tawa sabu so cuddungu waɗi ma teddini ha teddini sehil joom galle wadde noon ɓen ne gandi ko woni teddungal kono ɓurtinani hande no ɓurtinira ni saabi no ɓurtinira ni woni nawa ha nawa ka wawa no mbiruɗa ni jesnere wona sukara kalis wona sukara wiyeten ko sukara korka ko itta paquet ma sukara mbadda hen ɗum ko ganduɗa woni tandarma anani tamaroje nawana ese walla nawana sehil ese yo wallitoro kumtari muɗum walla deftana ɗum hirande nawa kono ɗum ɗon fof hande koko itta ha laaɓi joƴƴina fo guilay min e goɗɗo hande parata ko pañe mo ganduɗa ɓurima doole ya waɗen comɗi ya waɗen nawara hen kalis kono beele wona yidde yiyeede addani on wadde ɗum ɗon eyyi saha yidde yiyeede nani hen sabu ko neɗɗo waɗata yiyete hande so sukara korkane nawe ha yeehi nawara hen awluɓe nawara hen ɓe ganduɗa ko hongoɓe anani oɗon wona nawde mataw jomiraɗo tan tagani a waɗani tan pour nde Allah a waɗiri ha jaltinda hen goɗɗum sabu so kongowo hongi walla gullowo hulli ma yimɓe notito so yimɓe notitima ma ande wonko adda anani ɗum ɗon noon saabi hande ɓurtinama no fewi ko neɗɗo waɗata fof yo waɗa dow sutura yo won dow ballal mbeɗa walla sabu ko nawonta neɗɗo ko hande koddiɗo ma nani salama tawa ala kumtari sa ittuno hen hayso temedɗiɗi ballitɗa ɗum ma wallito ɗum anani ɗum ɗon fof ma dañ hen baraji ganduɗa ɓuuri ko jahata ko mbaɗa hen tampere ma ñamloɗa ƴetta kake janani luɓaɗa wutte janano
ƴetta wutte nawana neɗɗo tawani wutte mo boni lawa a jeeya kajo ɗiɗo anani ɗum ɗon fof hande nan ɗo yo yimɓe yo rewɓe ɓe gartir haqqillaji mumen hewɓe dugdo hen e joom galle mumen totta wanni taw julde nana faandi anani probléme julde no way hewde no way hewde kurtuji anani jeƴƴita ɗum ɗon fof mbiya ya totte sene wawi tottuma so ala wima muñanam tampere ari mbiya aɗa yiloyo goɗɗo banggue mbaɗa goɗɗum ka fotano wadde tawa jarani mine hooram mbeɗa andi ko way noon jarani yo yimɓeɓe mbat ko waali sa yiiɗi foftinde yette hoorema rondo ko mbawɗa rottude hoorema kono sa rondima ko gandama neɗɗo wiye ine nagga ine rotma walluma pour rotma sa yiyani doɗɗoma ma tampide hoorema tigi noon ko tigi wadde bamodi anani debbo ko haali ko eɗen gandi ko minen tigi goni rewɓe kono andi kanko wonande to komin goni dow mum ko min gonani e dow goɓe nde wonno sa poñi joom galle ma yo rokke sukara ko ngal ɗon teddungal ngal ponnoɗa waɗande ese gila korka ala arani walla gila julde arani fota teddinde joomum so joomum ñawi jaaha calminoya ɗum so joomum woodi duttiɗo jaaha duwonoyɗa ɗum kono woppete ko ha korka wiye mbiɗa nawana esam walla mbaɗa nawana ƴeekam sukara koor kono kadi wonna banggue mo gandanɗa hoorema worɓe ɓe ina jogui hen gueɗal nde wonno hunde foof ne jogui fuɗɗode on ɗon debbo so gorko mum rokkani ɗum o wawata nawde wadde hol sababu ɓen ɗon ɗum ɗo onon worɓe on jaɓata salade rokkude rewɓe moɗon yo naw sukara korka nde wonno hunde fof ne jogui to ɓuuri yodde ne jogui hunde fof ne jogui to ɓuuri sellude ne jogui kadi to ɓuuri fodde wonde aɗa andi pulaar wi ko teddungal juuɗi guerte honana ƴakkoje kecci aɗa andi kala ko jiiɗa e aduna ko neɗɗo ina waɗa ko teddungal ɓuuri mawɗo ay neɗɗo so soranima bayi o rokkanima teddungal haydara ala ɗon so rokkima haalisa ha heewi o teddungal ala ɗon haydara wonani ɗon andi pulaɓe wi haajuji ko tati mo gummaniɗa e keptiɗom emo tawiɗa wadde en paaman ko waɗate ko ina muuse worɓe ni kono yawma kadi koye rewɓe saaha kadi ɓurata muusde andi neɗɗo soko yiɗi sahana waasa yiide tawde ko wiya ko an kadi sukara na waɗirtino sukara koor ko so koor ko heedi yimɓe fof no gonde caɗele saabu wonmo ganduɗa ala coggu o kafe wonmo ganduɗa ala coggu mburu wonko ko jawden hen seeɗa tan eno yaltirirta ni saabu aɗa yi joni an oɗo de minen koddi minen kikkodiri te wiyama an koddiɗo ma nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam haalama ha sikka ma taw neɗɗo siko maayi ko koddiɗo mum ronata ɗum woni aɗa wonde oɗo guitta pottamo tottude hunde noddi tottiyamo ganduɗa taw ko jaltuɗo goɗɗuɗo ko woni hen caɗele so tawi woni hen tan min de hande mbiɗa foti wawde wadde ko mbaɗanmi ko kadi mbumbayi kewɗo ala hen mami mbiɗa wawi ɗum ittude koddiɗam oɗo de ko ceeɓimi ɗum ko mi itta mi waɗana ɗum kono noon no waɗirteni hande woni wadde mbumbayi kewɗo yomin jee ɗum allah ala ɗon allah wonata ɗon kam ɗum ko hen giɗi neɗɗo kala kada wat ko mbawɗa koor ko heedi minen woni hen jalluɓe kayen ko wawaɓe so debbo wi tan payen ni ko toon payat kayen ngala e salade ɓe ngala ɓe e salade noon ɓenne kadi ko noon pamirete saabu jolluɓe laan anni o ko joofoyde debbo yiɗi ko teddungal gorko kañum ne yawma yiɗi ko wawde famodirede kono e nder ko famodirte ko neɗɗo waɗ ko mbawɗa saabu no woɗi loro kala mo jiiɗa hande nana ɗam ni Dieynaba Sow walla Aissata Ndiaye ma neldam sukara koor mais an omo mbiyata yo neldum sukara koor ko beele est ce que ko jogui kanko aɗani sohlinam saabu hande joni tawat tan eɓe wima an han misal mum o woni ko Dakar walla o woni ko o woni koye France kam kanko a anda no woni yo neldam sukara koor te kanko so neldani tawa yenanako so tawi kanko mo jogui sukara koor ko noon a yenanako beele mo jogui boom hay sukara koor ko galle mum te aɗani forsam ɗo yimɓeɓe yo gartiri hen hakkillaji mumen ganda wona ko force te yo neɗɗo wat wona kadi ko wiya tan
ko laawol koko woni yo waɗi diine men ina yonni tan teddugal ina yonni ko neɗɗo ittata waɗana koddeede mum neɗɗo itta waɗana goɗɗo kono wata waɗa yeewa wona wiya ko sa waɗi junngo ma ñaama ngoɗo wota nana gottin walla so nana ngo woni wota ñaama gottin ko waɗi ina waɗi yo yii fof ala baraji ala ɗum ɗo jeyna ɗon selli ala baraji kadi wona kina nafa wona kadi kina ɓeyda leñol ngol wadde hannde eɗen nganndi Aissata Ndiaye a haali hen ko ɓuri heewde feccere meɗen mbaɗirta ko yo jiye hannde hoto nawlam ɓuram walla hannde hoto fasiraɓam hoto ɓuram wawde rokkude tawa an aɗa yenana e hoore ma an ko mbatta ko a jogaki te ete ɓe to ɓe mbaɗani ɓe jogaki kono mabɓe eto o wadde ko mbaɗɗa ko ɗum addanta jomumen jaaha ɓe jaaha ñaagoyade ɓe jaaha yeloyade ɓe jaaha kadi wadde ko gandanɗa hoore ma ɗum fotani wonde e korka nde wonno lewru korka ko lewru selludu koko selli tan ko laaɓi ko wi ceer foti waɗede hen e ñamaluji ɗi e haalde ko wona hajuji mumen e ñamlade kaake janane en e ɗum ɗon fof wona kina ɓeyda korka eɗen gandi korka kam ko lewru teddundu ko lewru kadi suɓandu e nder lebbi ɗi wadde hannde aɗani jooɗi ɗo e Pindi TV aɗa huccodiri e bandiraɓe ma rewɓe hono ma en aɗa ndi no gone cuuɗi mumen kono hannde eɗen gandi hannde hayɓe gonani e dewle sinno ko wonnoɓe tan hannde e dewle namte sukara korko wiye oɗo koye dewgal woni kono hannde wonɓe dewgal eɓe ngala e dewgal fof sukara korko watta ko hankadin joni ko joni aduna fof koko naati hen nde wonno goto fof jiita kono namɗo goɗɗo sukara korko est ce que ɗum ɗon no foti wonde eyi Dieynaba jarama aɗa andi pulaari muuro ko muurimi cuhli potani aɗa andi neɗɗo saɗa waɗa wat ko mbawɗa saha noon emo ganduɗa hannde so wiyama sukara korka nana faɗe debbo desaɗo sabu so ɗesiragal haala koye hakkude desaɗo mo ganduɗa ko debbo ne woni suudu mum so yeehi ha ganduɗa hannde hewɓe Dieynaba nana puntira ɓe ganduɗa ne foti wonde isiraɓe mumen hannde mo ganduɗa ko ƴamƴamoma so mbeɗa wawi wirude ɗum noon sabu pular won ko wiyata ƴamƴamo hannde ko jiiɗare hannde ko yiya ko anani sabu hannde mo ganduɗa a nangi ko ƴamƴamoma ya galleji mumen gila resaka pour sodde échec ƴetta ko woni fof nawato Dieynaba ñande ndeseɗa nde ñande hen dokkoto so neɗɗo resama hitande ari esiraɗo nana faɗa ko ganduɗa ina waɗanɗo ko gownunoɗa ɗum ko joni sa ari gona e fadde ɗum e jogalle ma tigi beele bawmodi aɗa yaadi ko haali ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma ina jama suwa hurtade e galle naata e galle watta addande nene ma walla watta addande bandiraɓe ma rewɓe ko gandanɗa hoore ma ɗum woni sukara korka aɗa ɗum ɗon kam ko ha joni en mbiruɗen ni nani tan ko yidde teddude ko yidde hisde kono wonko woni hen kanko noon namdal ngal koye makko fewrata ina waɗi hen ɓe ganduɗa wiyoɓe kamɓe dal sukara korko so gorko waɗani ina jaran ɗumen hen dewle mabɓe yiɗɗude hen ɗonne kanko ko namdal fewde makko holko wi hen saabu wiyoɓe tan kamɓe sukara korko so tawi tan gorko addani yo dewle ɗe jiɗɗu hen ko fewte ƴame ɗe no mbiruɗa ni ɗum ko yidde suurade woni mbeɗa addana esam ko hami suuromo gondumi o wawa addudemi galle mum kono sen jii so jomum ari woni e galle o tan koye dumunnaji ɗum nattat so ɗum natti noon esiraɗane haare natana ɗum koko wownono ko ganduɗa wona ko contente wona jawta wiyata ko funtama e wiyata ko funtama e sabu ɗon ko punti woni ɗon tigi wadde jabtuɗa e jabol ɗum ɗo namdal ngal o namdima ngal aɗa andi hannde neɗɗo hakkude muɗum e joom galle muɗum wonko woni ɗon ko teddungal ɓurgal ittude tottude sukara korka warɓe wiye so joguima mbaɗat kono gorko mo ganduɗa ñamte ne fawe dow mum yarde ne fawe dow mum koltu ne fawe dow mum oɗon sa yiiɗi fawtude dow mum kadi tottam sukara korka tottam mi nawa nafoore taske sabu wona sukara korka kono beele ɓen ɗon worɓe yurmeteɓe eɗen gandi won hen worɓe machallah ko waɗoɓe kono won hen no goppa rewɓe mumen mbaɗanani ɗumen jaaha mbaɗanoya woɗɓe beele wona ɗum ɗon addata ha jomum ha ɓe wima yo dewgalam yiɗɗu hen aɗa andi hande ɗum ɗon
Jaynaba ko yewtere nde ganduɗa hande son puɗɗinomo ɗum e jikkuji ganduɗa nani wone worɓe eɓe podmi wiide ɓe nane worɓe hande en gaynata sabu hande so neɗɗo waɗani ɗo foti wadde waɗa ɗo fotani wadde tawa dañta hen a jarama saga rutto kadi a dañta hen Allah kadi sabu neɗɗo haɗata ɓesgu muɗum nawa to ganduɗa ko cahan woni toon ko fijirde tan ma nawde toon ɗum ɗon neɗɗo ni foti rentade ɗum sabu neɗɗo saɗo totta a tottani a haɗi yumma tottu debbo ma sa haɗi debbo ma nawa yumma sa dañan to a jarama ma dañga jara kono sa haɗi yumma a haɗi debbo ma tottoya woɗɓe ɓe ganduɗa a tottat sa totti goo ma yawane ɗiɗogol ngol a dañta hen a jarama tati a dañta hen Allah anani waɗɗo oɗon kalis dañta barke ngal dokkal wona dokkal dañgal barke tigi wadde bamodi yewtere meɗen arti ha ɗo wadde konngol ma cekkitingol tan mbaynoɗa bandiraɓe noon Dieynaba Sow Allah jarama a weltanama kadi no feewi saabu yewtere nde kadi waɗi woni saabu ko sohlano ko hen fof dañama hen kadi en jetti yeɓoɓe Ayaw habdude Pindi TV neɗɗo kala kono waɗa tan yo wat ko wawi kala kada waɗa woto waɗ Samba nana waɗa walla Dieynaba nana waɗa walla Abou nana waɗa ala wat aɗa wawi wadde woto waɗi ko oɗon nana waɗa mi waɗa ɗum tampinat neɗɗo sa waɗi ko mbawɗa tan kadi pofta en beltino on no fewi en beltinimo bandiraɓe kala yeɓoɓe Ayaw habdude Pindi TV wadde Aissata Ndiaye debbo mo dara halay ko mbaynoɗa bandiraɓe on jarama no fewi Dieynaba mbeɗe weltani émission o no fewi jarama bamuji mo jeeɗunoɓe émission o mbeɗe yettamon no fewi yewtere nde yooɗi fewi kadi salminde mo ganduɗa woni joom gallam Abdoulaye Senghor mo ganduɗa yete kadim jaaɓima e émission oɗo kadi yettude jinnaɓam woni Farmata Baydy Bass mo ganduɗa woni Afo Alaji Baydy Bass salminde kala mo ganduɗa aɗa yeɓanno oɗo émission daranani yejjitani hay goto salminde kala ko ganduɗa ko ɓesgu Alhaji Mamadou Moussa Ly yettudeɓe no fewi sabu ko dara ko wuuro moƴƴo galle moƴƴuɓe ko yettudeɓe no fewi yettude jinnaɓam a jarama Dieynaba tigi wadde ha bandiraɓe en ji hande yewtere meɗen adduno hande ko sukara korka wadde en calmini dendagal bandiraɓe fulɓe ɓe ganduɗa hoorema ina batti hakkille Pindi TV kala saaha wadde kadi en calmini mawɗo galle o walla gardiɗo galle o ina batti hakkille kadi ha no fewi e Pindi TV wadde en ñaganima dendagal leñol ngol dendagal aduna o yo mbat walla yo koor e korka jaam tawa naten hen e jaam jalten hen e jaam wassalam aadi ɓiɗa aadi salade aadi ɓe firtude aadi